ko welema mawɗo hannde joɗodade ɗo henna e Mody Samba Wagne ɗo henna e nokku makko bandiraɓe so waɗi ko gantiɗe golle he e min ñaguima yafuya so longguere mawde wari nokku taw wona ɗum jomum yilino ko ardi foof Mody ko weltare e so neɗɗo itti sahan wawi fodde foof rokki ɗum yimɓe rokki ko hunde nafoore Mody calmina bandiraɓe e on saaha pude nadde tigui rigui e bundi namde ɗe e WINNDERE-TV taw koye émission men Sénégal men. Assalamu aleykum bandiraɓe, mi salmini moni kala inde mum e yettode muɗum. Mi salmini kala gonɗo e nder WINNDERE-TV kadi mbiɗo yon bisimilla moɗon. Mbiɗo salmini moni foof kadi mi salmini mouvement Yellitaare. Mody caggal nde calminɗa bandiraɓe calminɗa Yellitaare ko ardi foof somin duttima caggal seeɗa duuɓi ma jeeɗiɗi ha duuɓi ma 25 capantati so tawi a wonno majjuɗo hamin jiiloma holto Mody wonno e ndeɗo tumbere ko neɗɗo o ɗannotonoɗo walla wonno koye janggude walla won meccal hollano walla ko won hen sukaɓe no nerete ni so fini tan wona tan ko humtuɓe yiilo ñalla ɗo ene walaɗa exactement sa haalnano min holano e nder tumbere homo dokkata min. Eyyi min mbiɗo wiya Mody mbiɗo yette Wagne ene jeeya wuuro ene wiye Thilogne gadu weydu koyne ole nammaji leegal sérifaɓe leegal waliyaɓe kadi nde Allah waɗi nde Mody dañi 7 ans mbaɗa e condition baɗɗo fayida naati école jinnaɓeɓe mbaɗi hen kuugal mumen on instant noon wax dëgg yalla mi ala jot mbiɗo jogui mamam goto on so daarima tan sa renaki koye nder jeeɗi ɓiɗi he natta kadi Thilogne sa naati Thilogne a wi yerwula ala majjuɗo yerwula kala kadi aussi kadi mo yiyanimo nanimo ene wonde babiraɗo goto nan ɗon kadi onne koko mama men koddiɗo men ene wiye Boubiyel Samba Ramata cedɗo on jamanu moni amen foof ene andi holno wiyata mawnum hay sinno hokkama ka anda wiide a suusa huccide mawne mbiya ɗum kaari direct moni foof a sowat ko deede ɓe kadi min jot ɓe kadi min temps samedi e dimanche sa dañi ɗum dimanche sa dañi ɗum ko école ko ɓurano paaɗa guiɗimi windinede bindol ɓurano ko galle ceerno Bagui to leegal molle nde jamirode ha juusi gummitimi ɗon par galle ceerno Bagui galle ceerno Bagui noon goppirmi ɓurano continue e jangde he ha Allah waɗi ha no goppumi garmi ɗo henne e Dakar mbiɗa waɗa ɗo hen hoslu Allah mo haydara waɗani toho joddimi connaissance e nder trésor waji goto ne wiye Pape Sidi Ndoyi nannimi ɗon gonmi liggodirade mumen ha Allah hokkimi hen dombal nattumi e nder mabɓe guila nden faade hande noon ko toon liggotomi altini ha aljuma ko toon. Voilà somi artanno o caggal seeɗa Mody jibina koye galle jawdi walla ala wona jawdi kono kadi wona kadi ñalloɓe ɗon ne mbaala noon walla ko woni hen hirto hande jooɗo janggo hande e bandiraɗo wooda ko addi ɓaawo janggo daro e toggan hoore mum hen exactement ɗam gurdam gurnoɗa walla ko gurdam fisa papa ko wela fof ko ɗum ñamata wela fof no ɗum heɓat. Eyyi alhamdulillah ko Allah rokki neɗɗo fof yettat Allah nde battumi haqqille machallah mi tawi jinnaɓe holko Allah totti ɗumen seeɗa minen suhaɓe min kayɗani min ɗomɗani kono mbirumami nanni tan ɓe jaɓani kañɓe min mbaɗa haydara kamɓe ɓe cooli tan ko yomin jaa min mbaɗa pourvu min garta kala pinɗo ko jangde sa janggani aɗa andi kam sarti galle ma ko tawata. caggal nde Mody ari ɗo en waɗi hoslu ha Allah waɗi woɗɗi ɗo naati mana ene liggo ene waɗa dawa jikko tuggude altine ha aljuma ko ɗon dawata holko waɗi Mody motivé yidde nadde e politique nde tawno hande yimɓe hewɓe ene nanodiri ene mbiya politicien ji gona yimɓe nunduɓe gona haaloɓe gooma ko yimɓe jamfotoɓe hol ko duñma e wadde politique. Duñi kam e wadde politique waji ɓe mbi ko ambition tan ko yidde hunde sa yiɗi ɗum alay sago sa mawni tan a mawnirat hen min mi yiɗi politique guila mam Elimane Amara Kane ene woni hen ko konko saabi noon min ha jimmi politique local so ari mi arat mi vote
législatif so ari mi aran mi woota jon noon min jeeyi ha mama goto mbiɗa dari place de l'indépendance mbiɗa haalde e frère am goto ene wiya Abou Diop mbi kam grand mbi momi na ɓoyaɗi mbiɗen basab o noon wona mouvement Mody Samba Wagne tawde aɗa yiɗi politique wimomi ɗum ɗon kam noon ala probléme ene wawi wonde nde Allah waɗi ñande min cosi ɗum nde on journée toute la journée kam moom koye hen tan min goni hamin gulla hamin luuka ha Allah addi min hande tomin jettiɗo min mbima hunde sa yiiɗi ɗum o woppani tan woda ko Allah tottoyima hen voilà caggal ne mbaɗɗa créé mouvement Yellitaare est ce que waɗani seeɗa manan caɗele nde tawno enen wonno gadoriɗen moni kala won banggue mo heedna ɓe yo kenne e makka wullulele kono yo ɓe kenne e sañƴe ɓe kadi kenne e seede parfois ni sa yiiɗi wadde révolutionné hoore ma sa yiiɗi wontude neɗɗo goɗɗo o baɗo bayowo no foti ni wayede wiyete et pourtant de ko ƴetti ko wona kongal makko kamɓe ɓe poti hettude tan koye naggam ko minen poti wonde naggam est ce que waɗano seede caɗele ni e nokku ɗo jeeɗa ɗo Thilogne ndaw leppi ndaw voilà est ce que a dañano seede caɗele hunde ko noon tan aɗa andi gande kala ko manam noon tan holɗum neɗɗo kala ko ƴetti e politique ma yimɓe daro mbi o yaata ko lelno walla yo yaata ko est ce que a yeehi nde ɗum waɗi Allah wonde moƴƴo rokki min jungo min jeehi kadi min nanodiri kadi e nder koye amen hande bureau mo jiita ɗo henno ko o bureau gummidimi guila départ ko commencement ha ɗo min meeɗa jooɗade min change bureau addi ɗum bureau mon yo changé noon bureau ɓooyi de ma bureau ɓooyi walla bureau ne moƴƴi bureau ne moƴƴi ɗum waɗi o changé par ce que ɗum tago changé taki ok d' accord bureau en waɗi nanodiral moƴƴi bureau ne haalde ko nafata ene silodire ko nafata andi ɓuuri bonde e bureau jogoɗa bureau ma taw moni foof ene suuɗa goɗɗo o ko foti waɗede malla ko foti wadde minen Allah waɗi hen sutura hakkude men ala parparlo kala ko goto men ƴetti ma noddu yimɓe min jetto min jooɗo min mbaɗa étudier ko moƴƴi hen ko min ƴetta ko boni hen ko min joƴƴina ko min liggorto minen kadi hamin ñaagui he Allah subahanahu wa taala oɗo bureau kam moom min jaa hen ha ñande min goppi politique kala politicien mo jiiɗa ene jogui base muɗum heewi wonde koɗo jeeyaɗo walla ɗo hoɗi ɗo tan ko ɗo tigui eywa Mody Samba Wagne so tawino min jinno andude base ma ko holton beele ko Dakar walla ko Fouta exactement holto base ma woni alay sago ɗo jogo base walla ka pigeon voyageur quoi comme pigeon voyageur donc ala base hayno ko ala base Dakar ala base Fouta ɗon ko weltare ɗon ko weltare no feewi par ce que min ɗon so nandimamami ɗon Mody hol base ma hol base ma woni base am woni ko Fouta base am woni koye Dakar ah bon mbiɗa jogui base Fouta mbiɗa jogui base Dakar donc Mody borom ñaari base donc Mody borom ñaari base mbiɗa jogui mo Dakar o mbiɗa jogui mo Fouta o politicien a wellittu pulaar ne wiya sohlu neɗɗo gila sohlani ɗum neɗɗo sohlu ɗum gila sohlani ɗum kala ko mbawɗa wonde aduna andu ka neɗɗo et pourtant ene wiya onon politicien ji ɗi ko ma cohlon yimɓe tan ɗe garano mumen nde jiiton ɗumen kono so tawi ɗum ɓenni ko Allah andi yoni o de wayani noon kala mo mbawɗa namdade en andi o wayani voilà base ma Fouta holko tottuma a waɗino candidat local walla waɗan base am Fouta o mi waɗi candidat local o mboɗa andi ko amoni maire walla gaña min mbaɗino sondage e nder wuuro he wiyanoma ko min kadi politique moom kene ene hamni tan hulɓini on jamanu jaadunomo koye wallu Sénégal a gañima walla gañaki non mi gañaki min ƴetti troisiéme position ɓuri raɓɓide po mbasin tan mi gañaki wadde gasi kono inchallah rabi garowo mi gañoto gasi hami daña ɗum waɗa tarihi rewi ɗo refti ga en voilà tarihi lo rewi to refti ga en le 28 so tawi mana mi juumani a waɗi ñalawma mawɗo o pattam lammo woni a waɗi meeting ko ardi foof holko saabi mbaɗɗa oɗo meeting saabi mbaɗmi o meeting ko président Macky Sall saabi mbaɗmi o meeting sabu ko honorable député Farba Ngom maire des Agnam on saabi mbaɗmi o meeting sabu mami arema mi haalanma sabu ko yidde e korsa addini wadde on meeting kadi e andude kadi ɗo hen so waɗi ɗo réunir yimɓe ma notumi ko président yiɗi ko hokke ɗum ma yimɓe ngar ɗum addini wadde o meeting woni yimɓe men majjininoɓe guitta e nder meɗen nawa e yeewi hol yeewi
holko woni yeewi holko woni askan wi ɓen coalition ngaji haydara min ganda ɓen ngar kumti yimɓe ɓe gandaɓe alay sago noddita jomumen gara kalda e men to ɓe jaɓi koyɗe mabɓe ɗo wona ɗon sen belama commisɗen guilay Senghor nde Senghor woppimo ari Abdou Diouf laamimo duuɓi nogas e Abdoulaye Wade ari président Macky Sall ari ƴeew différence mabɓe ƴeew palmarès uji mabɓe kamɓe foof laamiɗo 20 ans laamiɗo ko ɓuuri 20 ans ƴeew palmarès uji mabɓe ƴeewa palmarès kamɓe hakkude mabɓe ko jiɗɗa wiide ɗon exactement jimi andude hande ko woni ɗon ko hay gumɗo so hollama hunde yiyat aɗa ɓuuri bonde neɗɗo mbiyeɗa nangue nene mbiyami yiyande nguen nangue ɗum ala ko neɗɗo wawi hen hande président ala ko wonnani Sénégal eji kala ko saɗɗituno ɗumen webbri ɗumen vérité uji taliji baɗɗi fayde e goɗɗum plan émergent ji ɗum ala ko wonnani en d'accord wadde yimɓeɓe gandu kala ɓurɗo e ma ɓuura e muɗum hande santé men holto yettunoki alhamdoulillahi rabbil alamin Allah yettini en lamɗo tannete lamɗo ko suwa a tannat ɗum mbawɗo eyyi lamɗo a suɓoto ɗum kono so tawi famɗi pucci jogui bamɗi laawiɓe a rewi hen ma addu ko gandanɗa hoore ma ko waɗaka barke kankenema makko 3e mandat oɗo 2e mandat non ma en garo hen e voilà neɗɗo kala ko waɗi tawan wonko fadi hen eywa a waɗi meeting a noddi yimɓe beele a dañi satisfaction 100% manam ko cohluɗa e yimɓe ko yimɓeɓe gaari walla ala ɗo pannoɗa ɗo yimɓe garani kono kam a heeɓi mana fodde wonde 70% exactement meeting o sa waɗano ɓeeto beela a heeɓi hen ko poɗɗa heɓde hen ko e kewal yimɓe ko jinnomi meeting ko mi heeɓi ko wayno noddude noote min noddi min nootama yimɓe gaari no hannirta kala bannoɗo ɗo meeting mo hulani ɗum addata ɗum noon ko jogdade relation e yimɓe relation ma hakkude ma yimɓe so tawi jaam woni ɗon kaltinoɗa jomumen notata ala kaɓanoma ala gandanoma janggo kadi so gotti kadi ko noon wayata so Allah jaaɓi inchallah yimɓe ɗo koɓe kalta e politicien ɗi ko moni fof andi ko jikku muɗum konngol noon mbiɗa sikki ne foti wonde gueƴo bande kala ko kaltoɗa e muɗum wat janggo e janggo sa yiiɗi hunde webruma kono wona kalda e bande hunde gayna mbasa wadde janggo sa tinɗo maɓe politicien mo halta gonga a waɗi meeting ko gonga bandiraɓe gummima bang yo bang kono neɗɗo foof ene woodi ɗo jeeya sa waɗi hunde normalement bande en ene poti wawde arde ha heewa beele 100% a yi hen man bandiraɓe ma ɓe ganduɗa ko onon jibidina onon jeyda woni manan Thilogne naɓe machallah kala ɓiɗɗo Thilogne naaci wonno ɗo hanki e nder Dakaru tawi kam ɗo hande to kaldeten ɗo henno kam ɓolɓe goni ɗo ɗum ko yettere Allah sa noddi a noddi banden gari jinguinima ɗum a yettade Allah kadi mbiɗa yetti hen Allah no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi Thilogne naɓe mi ala gable mabɓe hande kala ko mbawmi dañde caggal Allah e nelaɗo muɗum ko kamɓe kala ko mbawmi hebde caggal Allah e nelaɗo muɗum ko kamɓe min hande Thilogne naɓe dal ala ko mbawmi yobbude ɗumen haydara sona moƴƴere par ce que jiimi ko moƴƴere mami eto noon kono mi wawa hunde fof noon a yetoto ɓe mbima ma yejjitta ko ñamminɗoma ha karɗa malla fima bongal ɗum kala to mbawɗa wonde aduna a siftorat ɓen tan woni Thilogne naɓe kadi so ɗum ɓenni mbiɗa jogui ɗo henne miñam mi wiye Ibrahima Dialmaro onne kañumne zéro faute boye beɗɗo wondude boye beɗɗo yadude nangui kam waɗi kam komi grand frère muɗum ene haalnanmi ko heewi hande oɗo sumbu mo cumbunomi hanki ɓennuɗo o won gueɗe kewɗe mi waɗi kono ko sababude makko onko darto alan kaari tedinir kaari yettin ɗum ɗon kaari haqqille ne ene majja kono ma won garɗo siftiranma oɗon banggue mbeɗa yettiramo ɗum Allah guila nden faade hande mon ɗo o yahani o waɗi kam suttodir no fewi kono oɗo jooɗiɗo voilà bandiraɓe hewɓe tawtorama manan meeting o waɗi yimɓe kono ele waɗi perturbation ha no fewi won discours aji kewɗi ponnoɗi waɗede ene wawi ni taw waɗaka yimɓe hewɓe ene mbiya won sabotage ponnoɗo wonde hen an jiiɗa ko won sabotage gonnoɗo waɗede hen walla jiiɗa ko kewal yimɓeɓe koko heewi tan ha ɓurti ha waɗi manan désordre exactement so tawi liranno ko programme hanki o ko positif walla ko négatif no wayni eyyi hanki programme hanki ono wayni
wona addude toon désordre ɓe mbima hunde so heewi ronki dañede to yimɓe daari alay saago waɗa elendu waɗi elendu hanki waɗi elendu ko waɗano hen natta ko ɓurɗum ari ana yi bool ngal wona neɗɗo fof suusi dara toon wiyen wat toon mitin min ne mbaɗanmi ɗum toon hanki wal dari mbi an matayi wona e mboolo jiɗɗa ɗo aɗa wawi hebbinde ɗo mbimi ko Allah jogui sa andi hoore ma hulata komi anda hoore muɗum sa sekkodira yimɓe jaam kala to nodduɗa hoto tampina hoore ma ko hono rewɗa kono sa sekkodirani yimɓe jaam kala to mbawɗa wadde hay sinno ko nduɗo suudu heɓata raison pour laquelle farba alani saabu yimɓe hewɓe ne mbiyatnoma meeting o ko meeting farba ngo ko mbawɗa haalande hen yimɓe eyyi heddoro tan ko noon Allah hoddiri empêchement ne woodi neɗɗo ko neɗɗo tan o noddanoma hen wona kanko goto nodda hewɓe noddama jiyaka kono neɗɗo kadi so tawi noddama e hunde arani tan andu holko nangui ɗum kono wona haqqillaji mabɓe gonani ga hen haqqillaji ɗi gonno ga no fewi aɗa haalde jomum en aɗa nandira e jomum en so tawi garani tan wonko saabi hanki alamo jonnoɗo miijotoɗo wiya farba arata e dro contretemps ne woodi ko contretemps tan nangui jomum ɗum tagui arani hande ɗo yarate dernière question men wonata hande ɗo yarate leydi ndi ene jiiɓi no fewi manata to banggue politique gueɗeji kewɗi hande ene daari e leydi ndi yimɓe hewɓe ne mbi hay hunde ala ko waɗi ɗum so wona yiideɓe hoorejo leydi ndi koko yiiɗi wadde manan troisiéme candidature eywa hande leydi ndi koko daari kak en tant que politicien mboɗa andi kam haade koye benno jeeɗa an kam mboɗa andi tiye pour an kam mbaɗa koye jeeɗa mataw komi namdo tan eywa holno jiruɗa ɗum hande leydi ndi firna gonɗo hen o te yimɓe fof mbi jogui jaam o tan ko présidence o wi o waɗani tan jaam ne dañi holno lirduɗa ɗum est ce que aɗa yaadi e troisiéme candidature o mbiɗa yaadi hen pourquoi aɗa yaada hen an nane tan de mbiɗa neɗɗo ko dimo konngol mum eyyi mbiɗa yaadi hen nane wona siftiri ɗum kam mi siftiri ɗum e voilà kadi neɗɗo haalta tan ko haalata ko kala ko neɗɗo waɗi tawata ko waɗi ko waɗi foti wadde président Macky Sall nattata waɗa fota wadde o haalta ko fota haalde mo jogui wuuro ngo conseil constitutionnel ɓen so tawi jomumen a hucciti mumen a namdi muɗumen ko poɗɗa wadde mbima aɗa wawi yaade a yahat so mbima wawi yaade a yahata Ablaye Wade 2012 holko wino ɓeso ɗum haaɗimo yaade yimɓe yoɓe goppu yimɓe ndeeƴa hawɗon kadi goppon yimɓe ndeeƴa minen min goppata yimɓe ndeeƴa par ce que min goni koye gonga yo yimɓe goppu yimɓe ndeeƴa onon goppata yimɓe min goni koye gonga amen min goni ɗum hatta min yaade belaɗo min jahat mettaɗo min jahat gasi par ce que koye devoir gonga amen min goni ko cillu kamɓe min goni min mbatta tirché hay nokku d' accord ɗo yarate hande kucciɗɗa koye dendagal bandiraɓe musidɓe ma e bandiraɓe jiidaɓe e kadi ɓe ganduɗa noddino ɗumen yo gar e o tawtore oɗo ñalawma oɗo meeting baɗɗo fayida so tawino ene woodi jarore e jettoru kuftidingu ngu paruɗa e ɓe ganduɗa ko leader ji politique ɓe liggottoɗa walla kadi e sukaɓe ganduɗa koɓe liggottoɗa e bandiraɓe ma ɓe arɓe e tawtorede micro nen yeeso ma jarnoɗa kala mo jiɗɗa janade on saaha mana mbaynoɗa bandiraɓe kadi koko wiire ko tan mo limi juuma mbima dibo reedu a jot hande kala hen mo mbawɗa rewde inde muɗum a rewani inde goɗɗo tan ma wonno yiiri wadde kamɓe fof dal kamɓe fof moni fof mbiɗa wiya farba kam haal ɗum ala probléme e weltinaɗe ɗum farba kam haal ɗum ala probléme ala on ko ceerno farba kam haal ɗum ala probléme non on ko ceerno aɗa andi on no foti no président woniri ceerno makko ni noon woniri ceerno amen anda ɗum farba kam haal ɗum tan a andi kanko fotani ha président wiyamo yo wat o fotani ha président wiyamo yo wat wadde kanko ne noon so tawi o joguima almudo o kadi janggata koye makko hoto fota ha wiyo yo wat ceerno ma waɗan ɗum ko ɓiru yidde ko avant ne wima ya wat sa ari mbiya ɗum ha mi waɗinima ɗum ɗo nani ko nden yawata duwanade ma farba moom e président ɓen kala ko jiiɗi koye mom ɗum woni tan ko watte ɗum woni ko mbaɗanmi joni wasi o mouvement Mody Samba Wagne e on saaha mbaɗa jittoruma e jarore e on saaha jihen ceertel eyyi mi weltinima mouvement Yellitaare mi weltinima mouvement Yellitaare guila e afu galle o ha e kodde galle o kala mo limmi hen mi juumat kadi wiideɓe yomin jokku golle min goni koye waɗede tette taw min mawnani min goni koye waɗede tette min mawnani e nder mawnugol hemen somin mawni tan ma aduna fof andu kadi min mawni limore noon koye goo fuɗɗoto
gila Allah waɗi faade hannde ha joni ko miɗon gondi gonga ne tawa Allah ne wela kono gonga ne tawa Allah ne wela kono gonga ne tawa nde mouvement o sosa ɓooyi hannde ala mouvement politique mo jiiɗa jogo duuɓi ɗimin jogiiɗi hamin jogui on mouvement taw firtani bureau ji taw yimɓeɓe carodirani yimɓeɓe jaltani soba fof momin pini koto Allah rokkari men kadi yimɓe ne gara notto amen adi ɗum noon ko golle moƴƴe golle juɓɓuɗi mon fof noon ɓuuri goɗɗo judde haqqille mon fof ɓuuri goɗɗo yaaji haqqille kala garɗo ne heeƴa kala garɗo ene heeƴa kala garɗo ne jogui place yettude Allah tan e yettude ɓe yettude Allah yettude bureau o kala ko jiiɗa ko bureau kala ko jiiɗa ko communication organisation machallah fof ko zéro faute hay goto noon mi wiyata hen inde muɗum ni malla mi wiyata hen inde muɗum na par ce que ko gañmi a haali indam a haalani inde kaari so wi mbiɗa haali inde maɓɓe mi gaynata dal Thilogne tan mbaɗi kuftude ni jiɗɗa wiide eyyi d' accord ɗum tan woni ɗon ɗum noon wayno banden tamen gasi salmini on encore ko WINNDERE-TV arnoɗo hen e jogdade men benn émission goto kadi e weltanade Allah e weltanade on ko wiyete ko tan yuɓɓi sinno ko sago yaa ha juuta ko wajiɓe mbiyata tan ko weeli warata ko heddi on ko yalta hokken tawtede e ɗeɗo balɗe garoje inchallahu rabbi min mbattu émission goɗɗo to hoɓɓuruɗo oɗo so weeli Allah wonno koɗo men on jarama wonno koɗo men ko Mody Samba Wagne kañum woni hoorejo mouvement Yellitaare so waɗi gantiɗe yewtere nde min ñaaguimo yaafuya so longguere mawde wayno ko ma ɗum jomum yiilino hen min dokkan moon aadi e koɗo goɗɗo e leydi ndi